kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu banda men yebiyankobe pindi TV ha tende yewtere men de wetende bitten sarifabe men sernabe men hande non min ngari do min tewdo sarif makki sarif en tewdo ngam yidde yewtide makko tigirigi odo jamanu hande non sifurini dum non hede karalagal ngal caadu wallo walla mbiyabu Mansour Sow no wonde Djiby Dieng jeego kanel o gabange ko musidɗo moɗon ɗaha cam kewɗo ɗowde ndeɗo yettere wiyetende mbitter sernaɓe men e sarifaɓe meɗen mbaɗa joddi noon e goto e khalifa meɗen biyeteɗo Sarif Makki en tewu ɗo e juma makko ɗo sitien Ali Orɗo Sow ɗon tigui min goni yidde rendude makko yewtere haade men fuɗɗade haydara no en cammini ceerno Amadou Tidiani Dia kañum tigi rigi ñantiri en dani wi so tawi en jawta yewtere mbitten sernaɓe men yen borno oɗo talaki ɗum noon Allah jarama o jarama kanko Amadou Tidiani Dia walla mbiyamo khalifa no mbiɗa fof no wawi ko gacce o jaa ko toon to Dungu Alpha ko toon to o France ɗum noon Sarif assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Taha bisimilla ma e suudu Allah e an e équipe ma cameraman uji ma e dendagal télé Pindi TV min juurima on e lewru korka he min bismima on min jooɗa kadi golle moɗon ɗe golloton e banggue pinal e banggue findinde e banggue diina e banggue wittude moƴƴiɓe meɗen e sharifaɓe meɗen Allah woni jooɓo yo Allah yoɓ amin e hande noon bandiraɓe min gari koye haaloɓe pulaar mbi kala ko joli anani haale kono wona ko joli fof ñembe wonno wonko jolata haale so tawi no moƴƴi ñembe so tawi moƴƴani woppe kono so tawi hunde joli ñembama moƴƴani ɗum heewi bonnude ko heewi hande noon addu men ɗo yeeso jinnaɗo men khalifa meɗen Sarif Makki ko ƴewde oɗo aduna hande no sifori ni sinno ko deftere wonno wiyete ko deftere nde wili deftere wilde noon mara ko anduɗo e poti wiltude ɗum hande oɗo saaha mo gonɗen curo ala kajo ala khalifaɓe no ƴette mawɓe nana ƴette yimɓe nana ƴettodira e koye mumen yimɓe nana curtodira e nder koye mumen sadi so aduna ari ha ɗo oɗo aduna holno wiyete e oɗo aduna so tawi yimɓe jiiɗi ñawdude ɗum holɗo ndewata ha ndeɗo ɓuure wawa sellude Ban Hasim jiɗɗen haalde tan kono jamanu o e hande ni jarama ceerno Ɗaha Sénégal wonko jogi Sénégal wonko roni Sénégal wonko tawi Sénégal ko tawi ko jaam e cellal e kisal ha leydi ndi ene wiye Sénégal ko leydi teranga leydi teddungal mawɓe men hanki guila ceerno Souleymane Baal Mame Abdoul Qadir Kane en almameɓe ha yetti Cheikh Oumar al Fouti radiyallahu ta'ala anhu ha telliti El Hadj Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu ha yetti Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba ha yetti galle El Hadj Abdallahi Niass e ɓesgu muɗum ha yetti eɓe tawɗen ɗo e leydi he Dakar ga hono koreji men Layen en fof tawɗen ɗo ko ɓeeɗo daranino ko jaam e cellal e kisal hen goto fof aawi e leydi ndi ko needi yiɗodirde
yurmodirde suurodirde wallodirde teddodirde goto fof ene teddodiri e goɗɗo o wonande jannguɗo ene yiya Seydi El Hadji Malick Sy jimɗiɗi waɗi e Cheikh Oumar Al Fouti radiallahu taala anhu ɓi ko Cheikh Al Khalifa jimɗiɗi waɗi e Cheikh Al Hadji Oumar ko noonne kay mawɓe adiɓe ko wayno Maba Diakhou en e ko nandi heen mbaɗi jimɗi e Cheikhul Khadim walla Cheikh Al Hadji Malick Chérif Cheikh Saad Bou ko noonne kadi kañumne kay waɗi jimɗi e Cheikh Al Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu Haji Mouhammad Aminata woni ɓi Alhaji Abdallahi Niass onne kadi ko ganndo e nder annduɓe meɗen en jii ko waɗi e annduɓe o yontidanoɓe heen gooto fof mo jontideɗa o teddungal woni hakkude moɗon Chérif Mahamadou Mouhtar hakkude muɗum e Cheikh Al Hadji Malick Sy ha Cheikh Al Hadji Malick Sy waɗi e makko jimɗi ɗum ene annda ɗum noon deke Sénégal ko Sénégal teddungal e teddodirde e yiɗodirde e wallodirde e wonde hunde wotere zaman noon ene yaha ha yettima e zaman mo kawruɗen o enen hannde leydi ndi koko wayli leydi ndi ne wayli saabu wayli ɗum noon ko politicien ji ɗi communication ne heen ne jogii heen part kono ko politicien ji ɗi gaddi fitina gonɗo e leydi ndi fof politique saɗa natana politique poɗɗa jogade ko anniya ma innamal amalu binniyati moƴƴina anniya ma somi heeɓi leydi ndi mi liggoto leydi ndi banggal cellal banggal jangde banggal liggey banggal naggam e naggam e naggam domaine fof miijoɗa fewnidde ɗum ha ɓeydo fewde beele tagore nde beele Sénégal naɓeɓe ɓesgu o ene wona e gonka moƴƴa ɗum foti wonde anniya politicien so wonti noon politicien anniya muɗum fof ko yo dañ katkatuji yo dañ compte uji banque kewɗi kalis yo dañ ko ɗum tan woni anniya muɗum tan woni feere muɗum ɗum woni ko jiiɗa pooɗe ndure gonɗen hannde o goto fof ene yiiɗi aybinde goɗɗo o usta ɗum tellina ɗum beele kañum ene wawa heɓde ko yiiɗi ko kono politique kay ene wawi fewde taw yimɓe ƴettodirani jennodirani gaybodirani yaade noon ha yetto seerenɓe meɗen hannde halifaɓe meɗen sukaɓe nan ɗo hannde ko sukaɓe murtuɓe ɓe ganduɗa ene mbiya wonde kaske kaari kaske muɗum mo watta e hoore o ɓuranimi halifaɓe généraux wonɓe leydi he foof musiba ko ɗon haaɗi enen teddungal men e valeur meɗen mo joguiɗen o chance meɗen ko jogade halifaɓe en ji leydi ndi ko woni ɗo ko ala fof ɗo woni leyɗele cawdiɗe en ɗe fof waɗi coup d'état ji waɗi guerre civil aji waɗi jihadiste en hunde fof nani hen yimɓe ne mbare jamma e ñalawma ɓene pera ɓene jahane maayo e laddeji ɓene maayo e ndiyameji anani enen noon leydi men ne waɗi jaam e cellal e kisal coup d'état meeɗa wadde ɗo guerre civil waɗani ɗo diinaji goto fof ne rewi diina muɗum ene respecté diina goɗɗo o ko ɗum gandunoɗen ha e ñalawma hannde ɗum ɗon noon foti ko renede ɗum foti ko renede suka foti ko jogade jinnaɗo o jogo kilifa neɗɗo mo ala kilifa ko cheyɗan woni kilifa muɗum man lam yakun lahu cheikhun fa cheytanu cheikhuhu ɗum ko hunde sillude kala mo ala ceerno wasila hakkude ma e Allah an ko cheyɗan nattata e ma omo wawi wurtude e ma noon ko moƴƴi taw ko wurti e ma ko moƴƴi ko a rewani Allah ko cheyɗan on ndewɗa yo Allah dandu ene cheyɗan e peeje muɗum ɗum noon min appel mo jiɗmin werlade ko sukaɓe yo tinno ɓeddo e yamirore ɓe ɗofto e yamirore jinnaɓe mabɓe ganden neɗɗo heɓata teddungal ko wona ndewa teddina jinnaɗo ma mawnina jinnaɗo ma darta barki jinnaɗo ma ko hen keɓata ko poɗɗa heɓde ceerno sone duwanoma yo taw jinnaɗo ma duwanimama seerenɓe men wonɓe ɗo ɓe alhamdulillah rabbil alamina ko wayno Seydi Muntaha eɗen gandi ko mawɗo moƴƴo ko gando en jii covid o nde waɗi nde jawdi makko o yaltini o waɗi hen en jii ñanden tan ko waɗi turki e Syrie o yaltini ko jawdi makko o waɗi hen te ala ko woni himme makko so wona gandal sa yeehi Touba ma taw tan université mo mahata toon o ala fof ko ala hen e gande on kay ko moƴƴo poɗɗo hormede poɗɗo teddinede ko faaro meɗen ko faaro Sénégal sa yeehi Louga ceerno men khalifa men gonton ceerno Mouhamadoul Bachir Mountaga Taha Cheikh Oumar
gila o woni Cheikh Oumar o woni khalifa Cheikh Oumar en ji galle Cheikh Oumar no wayi en ji l'islam o no wayi o darani tan ko julɓe o darani tan ko fuutankoɓe o darani tan ko haalpulaar o darani tan ko tijaniyankoɓe o darani aduna o fof l'islam fof kanko o wiyata ni ko wona khalifa kanko ko goto e meɗen tan ko almudo sabu yankinari on kay foti ko teddinede jangini nehi walli ɗowi nawi yimɓe fewde e Allah sa yimo a daarimo tan ako Allah jeeta hen noon Allah waɗirimo hono ɓen ceerno Ahmad Tidiane Ba Madina Gounass mo ganduɗa sa yi ɗum tan a siftorata Allah ko mbawɗa sandulinde fof sa fayi makko guite a ruttoto to Allah to sabu neydi makko e jikku makko e deƴere makko e yarudemo jam jam e ɓuɓɗe mbiru so Allah hokkima noon halifaɓe waaɓe ni ha yetti ceerno Mahi Niass mo ganduɗa ɗo ha Soudan yimɓe gandi e koye mumen kanko yeehi degloy probléme mumen Mali ko hono noon o moni hen ɗo e leydi ndi ko hono noon enen noon ɗum ɗo fof ko chance men koye leydi men woni ko seeranɓe meɗen ko jinnaɓe meɗen ko bandiraɓe meɗen poɗɗen kay ko rende teddungal mabɓe rende hurum mabɓe mawninan ɓe ɗoftoɗen ɓe kettoɗen ɓe so ɗum waɗi leydi men wona e jaam alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh yo Allah yurmomo yafomo yo Allah welemo kanko hono ɗiɗo ñalawmaji so waɗino leydi ndi dilli ha yimɓe fof paayi o yaltat wooda ko haali so haali ko nananteɗo yimɓe fof dutto e deejere kadi o duwo wadde hen duwawo makko Allah jaabo duwawo o ha hande ɓen nani ɗo hilifaɓe omɓe ɗo ɓe goto hen fof ene wawi wadde ko waɗanno ko kono enen noon jooɗade ha eɗen gusta ɓen hilifaɓe timmuɓe to Allah ɗum eɗen poti ƴewtade koye meɗen kala de gaddanɗo en oɗo fitina on kam wona balluɗo Sénégal wona nawrowo Sénégal yeeso mi wiyani ko kaari mi wiyani ko kaari kono mbeɗa andi kam politique gaddanɗo en wiide ene usta seeranɓe men halifaɓe meɗen on politique wona nawrowo leydi ndi yeeso leydi ndi ko leydi jaam e cellal e kisal noon jaggen e jaam meɗen ha tiiɗa onon ne kadi jomiraɓe caméra ji e micro ji onon ne ƴeewe mo dokkoton caméra e micro wona gummiɗo fof tan hokke ene heɗane aduna million ngaji yimɓe ne keɗo ɗum dokkon ɗum ne heɗo ne haala ko weela taw ala ko haalata ko ala hay valeur goto kañum e hoore mum meeɗa wadde hunde e leydi he kañum e hoore mum ala fof ko jogori nafde leydi ndi so wona bonnude tan ene jeeya hen kadi internet o yimɓe nan naata e TikTok aji nan naata e Instagram uji nan naata e gueɗe goɗɗe e goɗɗe ala ko nannataɓe tan so wona ustude yimɓe nde wonno koɓe ustiɓe bonnude yimɓe nde wonno kamɓe ko bonɓe Allah waɗiɓe ko bonɓe yo Allah dandu en fitinaji mabɓe kono no Sénégal noon duwawuji duwaɗi ɗo ɗi eko duwete ɗo ko ñande foof ɗum ɗo kala neɗɗo joguiɗo anni adduɗo fitina ndaare jomum fitina koye makko artata ɗum kam mbeɗa andi ɗum ko waɗa ɗo e dowuji eko waɗate ɗo ñande foof ko kamilaji awraduji wasifaji ziyaruji fof ko moƴƴere tan ko noddude fewde Allah e rewde Allah e duwonade leydi ndi ɗum ɗo kala goɗɗo tan mbiɗo bonna leydi ndi ene firta leydi ndi kanko bonata kanko firtoto yo Allah dandu en e fitina yo Allah dandu en e kala bonnowo yo Allah dandu en e kala neɗɗo ceerlowo yimɓe eɗen ñaago Allah yo Allah waɗa leydi ndi jaam yo Allah accan en ɗo halifaɓe meɗen sa yeehi Fuuta ceerno Mouhamadoul Amine Dunga machallah koye mawɓe moƴƴuɓe he jeeya anani minhum man qada nahba o minhum man yantadiru kanko jeeya koye heddiɓe ɗon ɓe salaf ko bagiyatu salafi salih yo Allah ɓoynimo ɗo kanko eɓe wondi eɓe tolnodiri e on zamanu ceerno Ndiaye Baro en hande ɓen goni alhamdulillah rabbil alamina heddaniɓe en ɗo yante e halifaɓe wonɓe ɗo ɓe ɓeɗo mawninen ɓe teddinen ɓe kormoɗen ɓe ɓe duwano en ɓe duwano leydi ndi kala mo Cheikh Oumar duwani no ha e ñalawma hande duwa o woni courant mo anda ɗum kono kala mo Cheikh Oumar wino yo Allah waɗe ma barke on barke nan yaha e taniraɓe mum e jatiraɓe mum ha e ñalawma hande kala mo Cheikh Oumar wino morma on morwa o nani rewi mo ha e ñalawma hande sa yeehi Mali ma yi ɗum toon sa yeehi Mali ma are wuuro tan tawa wuuro ngo yimɓe fof ko ŋañotoɓe wiye ɓiɗɗo ɓeɗo kam hol ñaw gondi wiye ko taaniɓe Cheikh Oumar wino yo Allah waɗ ɗum ŋañotoɗo
on duwa wali Allah o jaaba e mabɓe ha e ñalawma hande wuro ngo kala koɗɗoɗon ko ŋañoto ndeke noon neɗɗo yo dartu barke yo dartu duwawu wata wi ene bonnita ko moƴƴuno ko Allah moƴƴini ko sa wi aɗa bonnita ɗum ko an tan bonata sukaɓe tinnuɗe mbaɗe préservé ndene oɗo valeur mo joguiɗen e leydi men woni jaam e teranga yiɗodirde saabu Allah murit ene teddini tijaniyanke ene teddini murit catholique ne teddini julɗo ne teddini catholique ɗum ganduɗen e leydi meɗen ɗum noon yo Allah won ballo yo Allah won ballo kono minen kam haqqille amen ne deeƴi ɓaade moƴƴuɓe ne keddi e dow leydi he ko jaam tan inchallah ko duwete ɗo ko jaam tan assalamu aleykum wa rahmatullahi eyyi Sarif eɗen kaddora seeɗa kaddora woni eɗen kaddora ko yawtere nde wiyete ko bitten Sarifaɓe men e sernaɓe men en bismi sernaɓe hewɓe machallah en bismima min bismimama e yewtere nde kono hande min jogui mawɗo goto o wi sa natti nande ɓuuɗano ne jangge taw ka julɗo hul sa natti nande série ne jangge taw ka julɗo hul ganda aduna won koye firtade alhamdulillah rabbil alamin Allah min tawmaɗo joni kada waɗa tafsir ko yettere Allah mi ñaago Allah no yo Allah ɓoy noon ɗo ko wona ɗum ko sa yi ɗum ɗo ko mba sikki mata ko seeɗani heewi dole mi anda seeɗani mata ko dokkat ɗum an kañumni par ce que oɗo saha hande Mauritanie kam weni tan ɗaha cam toñde Mansour Sow tan hakkude mumen kono ɗaha cam no fotiri ni no wawi famɗude gandal ni no wawi famɗude fayida ni no wasi andude haydara ni hoyno khalifa général walla ɓuurɗo ɗum ena haala mum ko muɗi cewɗi ɗum ko musiba kam faade baɗo ɗum o kono so ɗum harta kadi elle kadi ko musiba faade e jamanu o nde wonno khalifa won ko joƴƴini ɗum ko wona ɗum khalifa won ko handi kadi ko wona ɗum en ngala e aduna so wona khalifa kamɓe jullata mayɓe ɓe kamɓe jullata jumaji ɗi kamɓe mbaɗa tafsiraji ɗi kamɓe innata ɓiɓɓe ɓe kamɓe mbaɗata kala so heddima noon eɗen kuccodira e mabɓe eɗen kaala bonnaga haaluji mataw ko seeɗani heewi doole walla ko Sarif ɗo ni hawnide hande kadi yimɓe fof murtuɓe mi anda ko woni te hande hay hunde ala ko yiyete so wona dañal a faami ɗe haalde ko boni par ce que wona haalnoɓe ko boni réseau sociaux ji ko heɓe keɓata kalis heɓe dañata ɗum noon Sarif ɗon nden yo Allah nden foti haalede eyyi ko majjere tan ko majjere e wasde andude ko yahata kono neɗɗo kam ko pamɗa gandal fo aɗa andi ko moƴƴi e ko wona ko moƴƴi gonga sa waɗi ko boni hande ko an wela waɗi kono wona wonde a anda saabu anduɓe nani kaala jamma e ñalawma subaka e kikiɗe kala ɗo tolni nani kaala ko moƴƴi no mbiruɗa ni tafsiraji nani mbaɗe qur'ana ne firta yimɓe ne nana conférence uji ne mbaɗe haala Allah ne haale hen ziyaruji ne mbaɗe haala Allah ne haale hen waliyaɓe Allah nani kaala yimɓe ne keɗo qur'an nan jangge no foti duɗe goni e qur'ana hawrama aduna o foof so rendi ɓuuri hewde duɗe qur'ana ko Sénégal allahu akbar étude baɗaɗo ko ɓooyani hay Arabie Saoudite en leyɗele Misra en Soudan en ha yetti Maroc en foof ko Sénégal ɓuuri hewde duɗe qur'ana en ji sénégalais yeehi addoyi coupe baɗanoɗo pour qur'ana Dubaï won jaaɗo Maroc addoyi toon kadi coupe ndeke Sénégal ko leydi qur'ana ko leydi gandal guila hanki ha yetti hande bonowo o noon ko bonowo tan ɗum ko guila hanki Abou Jahli wurdi koye nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kono Abou Jahli kañum ko bonɗo tan ko bonnowo tan Abou Lahabi ko noon ha yaade ha hande bonande nana rewi e makko saabu so innama tan yimɓe lawoto a nani neɗɗo ne kadi foti ko ñemtinde ko foti ñemtinde waɗa ko foti wadde haala ko foti haalde yaha jaam haala jaam waɗa jaam darano jaam nden heɓata jaam donc ma tinnuɗen no fewi no fewi no fewi no fewi ononne kadi ɗo keɗɗon ɗo mbaɗe ko mbatton ko tan so Allah jaaɓi son kaali ma dañi hen nanɓe ndewi ma dañi hen nanɓe ceyfiti kono onon kam kaale moƴƴere moɗon tan gollo ko moƴƴi ko yo gollu ko moƴƴi tan woto tesko goɗɗo o ko haalata ko inchallah aɗa andi ban hasim tan rasul sallllahu alayhi wa sallam sifti ɗon keɗɗon ɗon ko yawtere moon walla jeeɓon ko yawtere moon wiyetede mbitten Sarifaɓe men sernaɓe men ko ɗo gonɗon e juma mo siki alli arɗo so suudu Allah min tawi ɗo ko Sarif o on waɗa tawhid manam waɗa korka ɗum dal makko machallah
ɗum ɗo ndeɗo bonnande est ce que neydi ndi ala hen gueɗal par ce que nden en jii so cukalel jibinama ɓaade ka julɗo aɗa nanggaɗo jumma ma nawna ceerno nana ɗum ɓuurano a faami de mbaɗa sikki cukalel nane ngel ɓuurano yaade duuɓi jeeɗiɗi ha mawni e ɗum ha mahima e ɗum ma wonko Allah hokki ɗum e gandal kene rentono wadde ko boni ɗum ko goho kono hande ille e mawɓe ko waɗɓe ɓiɓɓe woni président de la république te sa waɗi ɓiye président de la république wonma falantoon nelma est ce que wona neri ndi boni est ce que wona neri ndi yeeba est ce que wona ko jibina ko jibinani ɗum mbiya kañum ɓurma aɗa ñammina neɗɗo aɗa yarna ɗum aɗa holtina ɗum aɗa lelna ɗum mbiya ala ko mbaɗa e mum Sarif eyyi kañum ko ɓesgu o ene jinnaɓe hewɓe ne jogui responsabilité ɓesgu mumen ɗum ene hen kono noon sa ƴeewi Sénégal hande o duɗe Qur'ana ɗe node kewiri ni ñande foof ujunere ujunnaje ɗiɗi ujunnaje tati ne rena deftere Allah Allahu akbar so tawi won welsindiɓe sukaɓe munen kam wonɓe belsidaki won duɗe janomi ɗo tawmi sukaɓe janggoɓe toon cukalon nde won taw wabiraɓe munen ko colonel aji e armée Sénégal wonno jaami tawmi grand commerçant ji ɓurɓe hewde jawdi ɓe ɓiɓɓe munen ene goni e duɗe he jangga Qur'an ne ndena cukalon goron e cukalon nde won taw ko dañɓe ndeke noon ɓen kam belsidaki ala belsidaki fotɓe wadde ko moƴƴi ɓe ko nani mbaɗa ko moƴƴi ha hande mo ganduɗa noon yiyani so wona bonandi e fitina on ko ɗum rewi ko ɗum Allah feccimo kanko yo ƴettu gueɗal makko minen nde somin pini emin ñagoto Allah ko somin pini min juula salatu min mbaɗa wasifa amen somin gayni min gara min mbaɗa kamil Qur'ana tafsir amen somin gayni min juula takusana min mbaɗa wasifa somin gayni minen foof ɗo min kumtoto e juma he est ce que leegal ngal foof ko ɗo min kumtoto Allahu akbar o adda tamaro o adda ndiyam o adda kosam o adda mburu o adda lahal muɗum minen foof ɗo min kumtoto somin kumtima min gona ɗo hamin juula gueeƴe min mbaɗa naafila amen min mbaɗa hen jewte hande min gayni fof min puɗɗo joftoyde min somi ari ɗo midi kotanmi gallam ko minuit Allahu akbar eɗen gueto wadde ko Allah yiiɗi ko eɗen gueto wadde ko mawɓe mbaɗanno hanke hiccanki ko ɗum ɗon noon kadi ko gueɗal wona tan an welete wayata noon ko Allah waɗantuma ɗum kono sukaɓeɓe kam eɗen poti tinnade no fewi ne hemɓe neydi moƴƴiri alhamdulillah rabbil alamina hande kam soko Allah min de ɓerdam dillani hen so mi yi kam Qur'an o no jangguirteni ɗo hande o meeɗa wade ni meeɗa wade ni minen e sahaji nde min janggata nde aliya mawɗo janggo Qur'ana so windi alluwal makko taw ko sumin goto o ƴettata ko kurus omo fiya daade ha wona ujunere lawol o ronka rende zaman hande cukalon amen jibinte kon kon jomum ne yara duuɓi jeeɗiɗi e rena deftere Allah Allahu akbar min daara mo joguimi ɗo o cukalel reeni ɗo ne yara duuɓi jeetati ɗum goɗɗodirani ndeke noon moƴƴere nde nan ɗo wonno ɗo wata hay goto huul mo Allah tagani moƴƴere nde moƴƴere nan ɗo ma heɓ neɗɗo noon mo yiilaki moƴƴere yiili ko fitina yiili ko musiba yiili ko caɗele on yo Allah rokku ɗum caɗele muɗum eɗen ñaago Allah noon kamɓe fof yo Allah fewnuɓe fawtaɓe e lawol poccigol ha gonan e jaam e cellal e kisal kamɓene kadi e jiiɗanaɓe so wona jaam e cellal e kisal yo Allah fewnuɓe artiraɓe e lawol poccigol kamɓe foof eɗen ñaago Allah seeɗen men ɓe yo Allah accuɓe e jeesa meɗen hokkaɓe cellal hokkaɓe balɗe juutɗe hokkaɓe battane moƴƴe ononne kadi wonɓe média oɗon darani l'islam oɗon darani leñol ngol yo Allah sembina on guila e waɗoɓe hen finance mumen ha e wonɓe hen e technicien ji ha e wonɓe hen e haaloɓe animateur uji onon foof goto hen foof yo Allah hokku ɗum wuuni e ko yahata ko bi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokki an kadi barke lewru ndu e barke Qur'an o e barke nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen calmina noon eɗen juuro khalifa o ceerno Mouhamadoul Bachir e khalifa men ceerno Ahmad Tidiane Ba eɗen dangal halifaɓe wonɓe leydi he foof e galleji men sharifaɓe ɗum goni foof e nder Fouta e caggal Fouta hen goto fof eɗen juuro ɗum kala ɗo joom duɗal woni ene janggina ne acci haaji mum ne huufi ene janggina baydaji ene janggina sanɗaji ene janggina mawɓe
goto fof yo Allah waɗa ɗum jaam eɗen juuro ɗum eɗen duwono ɗum moƴƴere e barke e kisal e nden ka Allah. amin Allah. bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV e haaloɓe pulaar mbi seeɗa ala ko barke woodi e kaɗo haala ka barkini nde wonno ko barkinɗo haali kaɗo haala so tawi barkinɗo haali haala tan barkinat bandiraɓe haade ma andude noon kuuɗaɗo no woodi ma jiiya duwonaɗo haade ma andude ka duwonaɗo woodi ma jiiya kuuɗaɗo ko kalɗa ko ha gayni haala ka duwonaɓe nana duwona tan ne mbaɗa ko duwonaɗo waɗata ko kuuɗaɓe nana kuuɗa tan ene mbaɗa ko kuuɗaɗo waɗata ko minen noon Allah addi min ɗo e dow weltare mawde gam rendude ma yewtere gam oɗo jamanu no sifori ni a haali foof ha laaɓi a duwima kadi heddi tan ko waktu o yoni ka joytaɗo ka pataɗo ka junnowo ka imamu ka fof eɓe ñagonoma Allah noon yo Allah junnu gurdam ma Allah moƴƴina battane ma nde wonno ceerno Mouhamadou Lamine wi mon duwantoɗa daña hen walla wiide amini ɗum duwanɗa kadi ko hoore ma emin gandi darne ma e aduna o emin gandi felo ngo daariɗa go felo Seydou Oumar darno ngo daariɗa felode naaɗo sallallahu alaihi wasallam darno ngo ko hen daariɗa mbaɗa ñaago Allah no yo Allah hokka kana rontirma tawa laara ya barka Seydina Mouhamadou ɓesgu gongu ɗo ngu almuɓe ɓe kala ko Allah waɗi mumen barke Allah waɗa barke leydi ndi Allah adda kam jaam kadi ndi ɗo leydi kala mbiɗo adda bone no mbiɗa ni bone o yentata tan koye muɗum nde wonno jammo ɓuuri hewde e bone o nde wonno hiifaɓe diine rewɓe ɗo ɓe mbiɗa ɓe ɓen so duwima koko jaabete eyyi joni Sarif yewtere nde gasi ha laaɓi e ko duwonade tan Pindi TV minen o to min woni radio ngo e télé o min jiiɗi bannamin tan duwaw khas mbaɗɗa reno ngo duwaw on saaha mbayrondiren inchallah. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma